assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh min jettimo no feeni jagguduna ya Al-Mourabitoun tawron jeba Kumpital e demgal pular ngardini di ko ni sifori ko hanki wonno hon hayre af ay dande afa afama to tufnde e roso ngam hakkunde Mauritani e Senegal ko banji ko faati hore juhlidi di o haali tun ngam dum do ko ko beydata ko faati jokkondere ko banji ha joni equipe nationale leydi men ina wayne mo waawmo mo mere taw kadi mo mi ko leydi Tunisie ko kawgel leydi Arabe ko non tigi mi jetti mon no feeri jagudun aya Al-Mourabitoun tawron jeba Kumpital e demgal pular no birani ni e gardini tawde kay e ngari to bangi facciro ko hanki wonno hon haire adande afama to bangi ko faati hono tufnde roso hakkunde kerol leydi Mauritani e leydi Senegal tawtram dum non hono hohobe didobe hono gardido leydi Mauritani Mohamed Wallah Cheikhul Qazwani e wondude hono Macky Sall dum don saabi hono hore joholidi di Mohamed Wallah Cheikhul Qazwani kongol makko ton wonno ko to bangi ko faati dum do de ko hunde wande fayde de wonno dum do ko beydata ko faati jokkondiral hakkunde leydele de tinon hakkunde hono leydi Mauritania leydi Senegal hayotini to banji ko faati uddidde hono labi hakkunde mum e leydele Afrique kono kadi hono dum do wadi dum ko to banji ko faati hono de do golle goli dum ko hono bon taw ko bon hono leydele tubakoobe e bon hono leydele Afrique taw kadi ko kalfele ko faati hono bamtare hakkunde hono leydele de dum non kadi ma waw ittude hono jokre monde to banji ko faate hon o hirnangi Afrique ha joni to banji ko faate hono deron golle non himbe hewbe bawi taw trede dum ngam kadi to banji ko faate kala kono beydo kono yaare dum do hono yeso te non hono ben taw ko halfinabe ko faate hono deron ebbande be bawi holtan dum do ko hakkunde nafore hakkunde leydede ma kadi gere kewde kadi ma baw kadi yitede hen kono kadi ma gere kewde kadi ma baw kadi dañede hen no hanirni te non to banki ko faate hono bamtare hakkunde leyde le dum non ko dum sabi ko hanki hono hayrende a faata ko kadi hayrende afira ko ngam ko faate bamtare hakkunde leydel le hono golidal hakkunde ko faati to bangi hono fedde taw kadi ko aldube hono leydi Mauritani ha yotti hono fedde aldube hono leydi Senegal be mbawi sifondirde ngam kadi gollondirde ngam ƴewde oɗo saha de ɗo golle holno ɗo jogori wawde sifrade ha giɗɗo fo kadi mbawa kadi moƴƴude taw kadi gueɗe ɗe ɗon ko gueɗe to bangi ko faate ɓamtare hakkunde to bangi ko faate leyɗe ɗe te non to bangi ko faate ko wiyete ko hono julankagal hono ndeɗo hayre de ko to banggi ko faati ɓoyiyama soynede kono kadi wonɓe en tawni ko sarɗiyankoɓe mbawi hen rokkude hono miijoji mumen e jiyande mumen ɓe mbawi tan holli tan hono gueɗe ɗe foof yoɗe mbawa toppitede kono noon tenon to banggi ko faati hono caɗele ɓeɗon wonɓe to banggi ko faati hakkunde hono ɗiɗon nokkuji ɗiɗi nde mbawata toppitede ha gueɗe mumen kadi ɓeydo wawde moƴƴinede no hanirni guila to banggi ko faati hakkeji mumen ha yetti hono caɗele mumen taw noon wi noon ko yoga e sarɗiyankoɓe to banggue ko faati hono horejol hindi Mohamed Wallah Cheikhul Qazwani caggal nde o jokkodirɗo e jayde wotere o wawi holi tan to banggue ko faati hono laygol hono COVID-19 ina wayne guila fuɗɗi to banggue ko faati wawi telɓinde hono gueɗe kewɗe sanne o wi kono noon ina wayne laamu ngu wawi darade hen dardade hen to banggue ko faati peeje mum ha yottini to banggue ko faati miijoji mum ha wawi ni wawde yaltude to banggue ko faati won caɗele kewɗe sanne e wiide hono gardilo ndi Mohamed Wallah Cheikh Wallah Qazwani heblo woto waɗi ɗo taw kadi yuɓɓin ɗum ko jawrugal kalfinagal to banggue ko faati cellal taw noon ɓe kalanno hen koto banggue ko faati won gueɗe taw kadi ko refiji rewɓe kala sahaji ina kewi dañede hen taw kadi caɗele ɗon ko caɗele guila to banggue ko faati hono jibinirgol taw kadi ko wawde woɗɗinde to banggue ko faati hono jibinirgol ɗum ɗon tawtorama ɗum yogay ɓen anduɓe to banggue ko faati hono diine l'islam kono kadi tawtorama ɗum yogay pelle taw kadi pelle ɗeɗon ko pelle jamburiyankoje kañumen koye mumen nde mbawata e kala sahaji so jeehi to yimɓe mumen wawde famminde ɗumen gam kadi rentide ɗumen to banggue ko faati
hono deedon gede kono kay hono ben tawtrabi hono gordon heblo kanyum en koy moyen bawi tigi hollide hono deedo gede ko gede e badde fayida dum non be bawi danji hen to bangi ko faati hono fama moyoji to taw kadi ko fama moyoji laptude cer e wiide hono ben tawtrabi ko faati hono gordon heblo kono kay hono dido hebloji e kala sahaji eden jubbine do taw kadi ko do e der lamor go ngoti non do bangi hono didon fannuji hono heblo wongo wadi do taw kadi heblo ngodon ko to bangi ko faati hono karallagal kessal ina tawtara dum yogay ben taw ni ko golotobe to bangi ko faati e paabi taw ko paabi ko preje taw wombe do e der leedi ndi ngam kadi famine to bangi ko faati hono karallagal kessal gal holno sifori tehno to bangi ko faati hono didon fannuji dum don saabi goto hen fo kadi waawi kadi rokkude hen miijo mum ha yotini to bangi ko faati hiyande mum hono deedon golle taw kadi deedon golle e wiide mabbe oɗo saaha ko hunde wonde fayde oɗo jeeya koye ardiɓe ko faati hono ngoɗon heblo o waɗi tan hollide tan e oɗo saaha ko faati darde mabɓe gam kadi famminde to bangi ko faati ɓesguji ɗi tengti noon to bangi ko faati hono ɗiɗon fannuji ɗum ɗon fo kadi e wiide makko jeeya ko to bangi ko faati hono darde mabɓe sen gari to bangi ko faati hono ɓen jangoɓe to duɗal jaaɓi hatirde taw ko ɗo e nder leydi Mauritanie lamorgo ngo gam ɓe mbawi ɗo wadde kamɓen hono kew mabɓe taw noon ko ɓen yaruɓe to bangi ko faati cellal hono oɗo jeeya koye ardiɓe ɓe o wawi holi tan e oɗo saahade ɗum ɗo foof jeeya koye capanɗe jeegom e goho ko Mauritanie heeɓi ko faati jeytare mum ko faati hono e feeto mum indépendance kamɓene ɓe gaddi hen e wiide mabɓe to bangi ko faati hono ballal mabɓe taw kadi ko ballal ngal ɗon ko hollide kamɓene ɓe jaari koto bangi ko faati cellal eɓe ñaagui tan nde laamu ngu e kala sahaji wattata hakkille mum e sanne to bangi ko faati hono yaruɓe to bangi ko faati cellal wawde ni walla kadi salade hono luɓoyade himɓe woɓɓe taw ko ummiɓe caggal leydi gam ittudeɓe kamɓe e wiide hono sukaɓe gam ittudeɓe wawde gollindeɓe to bangi ko faati hono nokkuji safara kadi oɗo kadi o wawi hollude hen kankone to bangi ko faati yiyande makko ɗum ɗon ko hunde fonde daranede kono kadi ko hunde kadi fonde wallidede no hannirni e wiide to bangi ko faati hono miijoji yogay ɓen tawi ko tawtiraɓe hono oɗon kew taw kadi kew oɗon ko gam mawninde ko faati hondo manditari hono leydi Mauritanie uddirten koto bangue coftal ɓalli ina wayno équipe Mourabitoun ɓe tawtirama ko faati kawguel hono kawguel to bangui ko faati hono leyɗele e arabeɓe ɗum ɗo noon ko hanki wonno pustal mabɓe leydi Tunisie e wiide hono nelaɗo ko faati hono OUMAR SIDI BA taw ko toon Hamadoul Oumar ko kanko wawi tawtere ko faati kewo wawi holi tan e oɗo saahade to bangui ko faati hono macco hakkude leydi Mauritanie e leydi Tunisie ko leydi Tunisie hono fiiɓe hono ɓoggi joyyi Mauritanie dañi hono ɓoggol gotol ɗum ɗo noon jeeya koye macco mabɓe gadiɗe to bangui ko faati hono kawguel leyɗele e arabeɓe ɗum ɗo noon min jettimon no fewni jaggoɗon OUMAR SIDI BA min gartamon gardidi Kumpital hono to bangui ko faati hono hayre adande afama to bangui ko faati hono tufde maayo han tufde maayo hono rosso Mauritanie hakkunde kerol leydi Mauritanie e leydi Sénégal hono hoore jolii ndi o wawi hol tan to bangui ko faati ɗum ɗo de ko nafoore hakkunde leyɗele ɗe tenti noon e leyɗele dunde Afrique hono to bangui ko faati coftal ɓalli hono équipe national leydi men Mourabitoun wawam momede moƴƴal taw ko leydi Tunisie kawguel leyɗele arabeɓe ko noon tigui min jettimon no fewni jaggudu noon OUMAR SIDI BA tawɗon jeeɓatno Kumpital e ɗemgal Pulaar min dokkimon fodore sollalam ɗo jaaɓi janggo jamma sowni waktuji nogas ɓawi hojomaji capantati taw ko ɗo e OUMAR SIDI BA jamto jam gay jam dakkunde o yo Allah waɗame jaam